jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayawpini TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinande ko sifa e kelle gadan e jahandeji leydi Sénégal joni palen koye jahandeji ɗi. alarba nogas e nayyi lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko sifa e kelle gadan e jahandeji leydi Sénégal puɗɗortoɗen koye jahande Sud Quotidien kamɓe noon ɓe garti koye on ɗon rafi biyeteɗo le variole du singe ina noddire ɗum ko ganduɗa kañum woni mpox ɓe kolliti noon wonande kay ko ka ɗiɗaɓo woni ko wala recensé ɗo ete e nder leydi e Sénégal hono no waɗiri jahande nde ganduɗa kam woni jahande wiyetede jahande Sud Quotidien kamɓe noon musidɓe men janiyankoɓe ɓe kolliti caggal on ɗon deuxiéme cas nde waɗa confirmé ene koyno ko ina tolni e yimɓe nogas ɓe ganduɗa kay ko ka contact en ko kañumen goni ko mbala identifié on ɗon fannu ɗum ina tawe e nder jahande nde ganduɗa kam woni jahande wiyetede jahande Sud Quotidien jahande l'Observateur ko hen arti ɓe kolliti tan de wonande kay on ɗon rafi biyeteɗo le variole du singe ɗum kay woni ko yiya ɗo ete nder leydi Sénégal kam musimen janiyankoɓe noon ɓe garti e ɗin ɗon kulhulɗi ganduɗa kay jogaɗi ko yuyti e lawgol hono on ɗon rafi ɗo ete nder leydi ndi hono no jahande waɗiri e gardidi natal muɗum kona ɗum ko kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti e ngal ɗon natal ngal ganduɗa kay jibini haalullaji kewɗi ɗum koko yuyti e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye yaade makko toon to ganduɗa kay komo woni toon to Nations Unies caggal nde o dari ɗon ɗo tribune mo Nations Unies koyni tolni e hojommaji koyni tolni e secondaji kanko hoorejo leydi ndi ɗum noon ɓe garti e ko yuyti e joguiɓe ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni joguiɓe humpito ngo toon to galle lamorgo to ɓe kolliti noon wonande kay on ɗon polémique enquête kay foti ko waɗede hen ɗum ine tawe e nder nden ɗon jahande ganduɗa kay ko kam woni jahande wiyetede jahande l'Observateur jahande ganduɗa kam woni jahande Sud Quotidien ko hen arti ɓe mbi tan de ko toon to ganduɗa komin kay goni woni présidence kañum kay nana laɓɓina ko yuyti e on ɗon alhaali ko yuyti e ɗum ɗon ganduɗa kay kewino toon to tribune mo Nations Unies ɓe gartine kadi e on ɗon deuxiéme cas mo ganduɗa kay waɗama confirmé ɗo ete nder leydi Sénégal ɗum koko yuyti on ɗon rafi biyeteɗo variole du singe ina noddire kadi ɗum kañum woni mpox kamɓe noon musidɓe men janiyankoɓe ɓe mbi ko on ɗon kay ko ɗo e lamorgo ngo o yiya ɗum ko caggal omo ganduɗa kañum woni guminoɗo toon to caggal leydi addu ɗum ɗo e nder leydi he nde safra ha selli jahande nde arti hen kono ɗum ko kam musidɓe men e janiyankoɓe ɓe garti e on ɗon mouvement biyeteɗo ñolank kamɓe kañumne holliti wonande kay inena waɗi erago fewde e laamu ngu ɗum ko caggal nde teska gurdam ɓe ganduɗa kamen goni ɓesgol ɗi nana fuɗɗi e fakkide ko yuyti e cogguli e guuraka jahande nde arti hen jahande Libération kañum arti ko yuyti e haali omo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne ɓe kolliti tan caggal nde sentif ɓayyini on ɗon rapport kanko omo ganduɗa kam woni Madiambal Diagne ene woni tan de ko information judiciaire woni ko détail makko ɓe kollitini e on ɗon dossier mo ganduɗa kay dossier mo Madiambal Diagne totama omo ganduɗa kañum woni on ɗon juge du troisiéme cabinet ngam o wawa loskude e ko yuyti e ɗin ɗon nogas e go milliard e ganduɗa kay inde Madiambal Diagne ene tuma hen jande nde arti hen ɓe kollitini wonde kay kanko omo ganduɗa kam woni gardiɗo on ɗon groupe biyeteɗo avenir communication kanko Madiambal Diagne o yiɗino ni yaade toon to dowlaji Paris woni toon to caggal leydi ɗum ko caggal nde waɗa bloqué toon to aéroport international Blaise Diagne mo Dakar jande nde arti hen kono ɗum ko kamɓe musimen janiyankoɓe ɓe garti e pôle judiciaire financiére ɓe kolla kay hoccodiri omo ganduɗa kañum woni Wally Seck jande nde arti hen jayde la tribune kañum arti tan ko eko yuyti e on ɗon mouvement biyeteɗo ñolank ɓe mbi tan de ko mouvement ñolank nena waya ɗum ko wasde hattande walla wasde wawde wonande kay laamu Sonko jande nde arti hen kono ɗum ko jande nde kam musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti alhaali omo ganduɗa kam woni Farba Ngom hakkude muɗum e omo ganduɗa kañum woni Serigne Saliou Gueye hono no jande nde waɗiri mbitande ko yuyti e kay haala ko ganduɗa kay rewino ɗo ɗum koko tolni yoyti e 1 milliard mo ganduɗa
kay wiyanama Farba Ngom mi yaltini ɗum pour on ɗon mars banno toon to Wourossogui ɓe kolliti noon wonde kay kanko Farba Ngom mo huccidiri e o mo ganduɗa kañum woni Serigne Saliou Gueye hono no jayne nde waɗiri e gardinti natal muɗum kono ɗum ko kam musidmen jeyniyankoɓe ɓe garti e joguiɓe humpito toon to galle lamorgo to musidmen jeyniyankoɓe e garti hen jayde ganduɗa kan woni jayde point acti kañum arti koko yowiti e tinɗon landaji taw ko landaji ceerediɗi ne wiye les oppositions ɓe witande beele opposition ine lutti ɗo e nder leydi ndi ɗum woni ko jayne nde waɗi e namdal muɗum e kolliti wonande kay hay on ɗon demande d' autorisation mo ganduɗa kay ko yowiti on ɗon mars bannoɗo ñande aljuma jawtuɗo ɓe kolliti ko o mo ganduɗa kañum woni Abdou Karim Gueye holum hat ko kañum waɗi signé on ɗon déclaration de mars non wadde ɓe namdiɓe ɓe mbi holto woni kan ɗon landa wiyete ko PDS kam e APR wondude EPS rewmi hani e AFP ɗi landaji foof han kadi gonti landaji ganduɗa kay goto soynotako ɗum ɗo e nder leydi ndi hono no jayne nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde gendire nde Le Soleil kañum arti ko yowiti e faggudu ɓe kolliti noon wonande kay ɗin ɗon performance uji ganduɗa kay port autonome mo Dakar waɗi ɗum ko yowiti e wonde port ɓurɗo heptinede e Afrique sud-saharienne hono no jayne nde waɗiri e hitande 2024 kono ɗum ko kamɓe musidmen jeyniyankoɓe ɓe mbi tan nde ko port à bon port hono no ɓe mbaɗiri e gardidi e natal mabɓe kamɓe musidmen jeyniyankoɓe jayde gendire nde Le Soleil e jayde ganduɗa kam woni jayde Bleu Point kañum arti tan ko yowiti e on ɗon conférence mo ganduɗa kay waɗino toon to Nations Unies ɓe kollitino wonde kay hono o mo ganduɗa kam woni horejo leydi ndi suuti toon discours pattam lamijo ɗum koko yowiti e alhaali gueɗe toon to Palestine ɓe gartina ɓe mbi on ɗon discours kay ko discours historique wonande kay omo ganduɗa kam woni horejo leydi ndi e Bassirou Diomaye Faye hono no waɗiri jayde ganduɗa kam woni jayde Le Point jayde coftal ɓalli nde jayde Rewmi Sport kamɓe noon ɓe garti koye omo ganduɗa kam woni Habib Diarra mo ganduɗa kay ne wondi e gagnande ɓe kolliti noon kanko Habib Diarra o waɗama opéré kono noon ɓe mbaɗi ko namdal ɓe mbi beele Habib Diarra ene wawi artude hakkude ɗo e lewru décembre mo noon ɗum paami ko yowiti e Coupe d'Afrique des Nations jogorɗo wadde toon to ganduɗa kam woni leydi Maroc hono no jayne nde waɗiri e gardidi natal muɗum kono ɗum ko ɓe garti e mo ganduɗa kam woni Pape Abou Cissé mo ganduɗa kay ruttitima toon to Grèce hono no jayne nde waɗiri e gardidi natal muɗum jayde Tribune Sport ko hen arti ɓe mbi tan nde ko caggal nden ɗon gagnande ganduɗa kay kanko Habib Diarra o gagnimo ɗum beele kanko Habib Diarra ma o waw tawede jeeyede e on ɗon Coupe d'Afrique des Nations ɓe koltino wonde kam kanko Habib Diarra o jeeyata e on ɗon campagne ko yowiti e éliminatoire coupe du monde baɗowo musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayawo Pindi TV ko ɗum woni komin noɓinno on ko siifa e kelle gadane yoga e jayndeji leydi Sénégal adi meɗen e ruɓindo jayndeji wonata ko janggo sokkugen haaji ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.